ayi en mbagliti deuxiéme phase bangue meɗen ɗiɗaɓo ha joni ko aada yimɓe ma e sehilaɓe ma e bande en ɓi pullo keɗotoɗo inde ma welto e ɓi pullo keɗotoɗo bande o welto kala weddidire jonde jooɗande basidi kulandi hamad tumani ɓurɗo tawɗo nayyi kullo marɗo nayyi ko allah rokki ɗum bawɗo nayyi docteur wasɓe jaatiki dande ɓe ñande meɗen dakle ñaagi wala ko biyeteɗi ko awde galle mamudo kal biyeteɗi mbawi ko ɗo bonnani ko bonnani on bonnani en salifaji dande gorko pullo bawɗo fende gaynaka ɓe mabɓe jettoɗe mabɓe ñama desa ugi e weltare manno baɗi gonga Allah bakele janggaɗa haali gonga ɗo noon min ɗo ne addana min so ko sarif so ko jappeni tono jappeni pullo kelto o soytaji o min teddinira ɗum kase ɗo hay so jooɗaki ɗo hayawo makko ina arayam so e aynaɓe sannaraɓe jeeya kalde ɗere ko mamadou bilal birama jinira koye goccetake gaari Bokar Mamadou ɓuri weltinira jonde jooɗade nde joom suudu makko ko yewaki ina hen nala kan de Saydou Ba wima 400 o wiya temedde nayyi mbuɗe weltare man no bandiraɓe ko beltiɓe alhamdulillah warani jikko bonnata jikka tawa nafno ena fo de humtataji Mamadou Abdoulaye Diaw wima bisimilla maɗa nder galle ko dañi pilisiri weltare o waɗa desa ugi hakkude gaynako e cikko o andinde bandiraɓe ko bilti bagele dangano ay ko woni kono ko wodani kono jalla wona kono en kooti ɗumɗo kumba bannaɗo bubu mali keli bana Moussa fulɓe marɓe nayyi wallahi e Allah waɗani nayyi fulɓe hokkoɓe nayyi ɓe andi mi wima so timo moƴƴi ɓerde mum watta pallanteje fonde arde ko yon ko ene ɓenna ala min kooti ɗum kumba bannaɗo bubu mali keli bana so hammadeɓe sellum seydi en saabi ɗum wiya ko labbo dikko pullo samba demba bambaɗo jalli weere fuɗɗinayi fuɗɗi gaynako wi sehilaɓe makko so iɗoyi samba ñamɗita ƴoyi jamde jam yallah wala pullo bawɗo fende gaynako ami bakere tanga si kalidou hammadi o wima so weeti subaka kalidou hammadi o rokkima ƴewta pula mbaba mamaji o lappo ha ngal andi jinne goto ina nder leere he wiyetema hawa kenkele o fosakima on mbaba mamaji wallahi si sere mamaji sawta mamaji mbaba mamaji
kalde ba nyama dem ma ya andu ko ha ko e ko jewta ko welimo so amadem nana inde ba ne dem albar ba je dem halu a asitu dem albar ka so ki kali e makka je tole makka nyama kaytun 500 ugi e weltaro man na bandirabe kubilti albarka do bon talla tawada fata ene fuddi utaaji bonani ko walaani so tanya man kala je nyaago ba je tanga ataki bismillah basi kila am habibam seydam babam bambu do me ko laabi bambu do me re song sey laabi babam sana dem majari sane bala salmini wa sana bala bay dokko golle sane bala sane dr waat man jaadi giden ni bonani ki ko walaani so tanya man kala je nyaago inde mama matulel barantero kaselo inde baba so ko sarif so abba sarif babira kan nyama kala nyaago so be tan radio ko sadani ka ko so ko sarif ko kanu bonani ko la do galle ceerno kaali ma liyo wallahi e nay bandel maccuno mo yammi mo fitani dafeji bi ko ni hollam bande ko wana inde babbe ujunere mo ko albar sane bala bay sam dañe holla ko pelle jamde jam yalla wala bondane wuro bonnane la ban saka sabu saka ta nyama to sare de masha Abdul Sambe Nyang Jakaria wiji tani Wima katsan ugi ya temen nengu ge weltaro manna bandirabe baba gele dangalo hani ko ko do tabayi mo kan ngalla de jungu Nyang Jakaria te tu nan Nyang Nyang ba bismillah te ko nyanya ma de ni to ni sambe ma ba gele dangalo sare faati won tiri de bidi madane kan bonnani kulabu jewtero dera ki mamadou do ide de bokar mamadou woni tani bebbe jam kante samba faati wima min ko dia ujire budde weltaro man bandirabe dera ki mamad ada hedo ma bu ma jido ma habib ma sey ma tugande do mel gam nyodi den non ayo ci do yende fu mi hara ko sare mama ma debu ko dimo taneju mu laftu la halesu taneju chomju tanura aksu ko tan kayna ka sadi sipobe abonani ci fara ngona maya ni lamdam dabel kala yerel ko rabirani hakkillo de ko naajo mi ma sa gele tanga salani yamo so bilal birama jinere be go sa ngari kan tare jom sa karan sa ki mamadi yewti de bonde jodande dera ki mamadou ko tani hamsa do dawta so soji makalo so pinta galo wima 300 ugi e weltaro andi de bandirabe so sidi so de sadi kaynaaka sadi sipoɓe kaynaaka hakkille keɗo diyinte adenama ka gele dangal sare debbo nafani ko so arino gorko wuuɗat ha no waɗani jibinta mo ba jeynoɓe demba te ayi muynoto
e gaynaka kaset o nani toujours eɗen kalda e Ba Camma Demba yeeso weltima weltinano ɗum galle makko Boya Wade kono Ba Yaya yiƴitaɗi Djiba ñaami 500 guiye weltama no bandiraɓe ko weltima ban toujours eɗen kalda e Barugel Demba Djiba wima 500 guiye weltare man no bandiraɓe ko weltima wima e dow inde Diallo Ibrahima moƴƴeri miɗo mbiya weltina toon tawata Diallo Samba Demba en waɗi bari ɗuɗo bari a yiyat tan jiiɗa ko e ñalaɗo tan aɗa anda waɗi bonnani kala bonnani jejuma kala ne ñaama taɓa tawna ko taɓere fodde mum tawa ani barkata inchallah musidɗen kalde so anduma kam iri e dow inde debbo Djiba Danejo kan o bonnani ɓurango deraki mamma soramo e galo yerel e so jeynaba kala yiɗitani so dambil kala inde maɓɓe jentoɗe maɓɓe ñaama 300 uñe e weltare manna bandiraɓe ko ɓeltuɗal Lodi aɗeɗen jinno yewtude kasen ma e amayno kono wonnona yawaka jinnaɗa kutaka to leñol to bandiraɓe jamani sinno min garduno ɗo ko haare balli amen ɗi ɗiggata heewi jinnoɓe de kasen o noon nani eɗen mbadde jinɗi jinɗi sara kulle ɗe mbiyata ɗum kadi o kembire waka woɗaña kembire waka kiyata hande mi haalat ɗo demde ɗe fof ke kadi a banggue o naka kembire waka wakade o sina gabe jogui kamo haɗani nawani bonnani ɗiggalla gandani Allah woɗɗuɓe kabda mandane hoore muɗum haalane nder kasɗumi so sikkoɓe juutinkoɓe keɗima banda o noon yo acce ko toon e jeeya siko aɗa ɓuura e makko sowade fuɗo de toujours en kalda e te Ibra Amadou Ñaggalaji Fatou ɓe wattade tete dukkaji weltima weytima e dow inde deraki mamade ñaami kay toon desa e dow inde Diallo Aissata Diallo Alpha Oumar Djeydi Jan Abdoul Amadou e Bokar Mamadou e Basirou Samba wima 200 ugi e weltare man no bandiraɓe ko ɓeltiɗo pullal baraka musidɗen kalda e te Hamsatou Amadou weltinanɗo te Ibra Amadou e te Bokar Mamadou te Oumar Mamadou ñama 500 ugi e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo jabberi dono jabberi bañan dono bañaɗo abbasiri sobo bagge seydi Sow beele heɓe kadi ƴeewa seynaji enaje bonaji ɗiɗoɗaɗi yewsarataji no kala jeynama seydi Sow ɓurɗo pulla dogowo hakkude leydi e asaman Ñaggalaji Fatou inde wattade tete kutkaji tawata ko heeru Mamadou Yedin en fof namdo noon tima baɗo ko lelam subhanahu wa taala
yamde jam ñalla wala ko kullo bawde fiyande gaynaka ko kullo bonnane wuro bonnane ladde baban sagataɓe so ladde natama yiman ñaako to ɓe saari nde natama ɗiɓina kona ko wone noon an jawabano ko keyamu subhanahu wa taala en kalda e debbo har mamadou ene fona fona nantino bawɗo bakiloylam subhanahu wa taala o weltini ɗo de basir samba ade abdourahmani umar welitade ibrahima so abou seyf ba mamadou yel ko foti hande jonde jooɗande weltira ɗo sehil makko giɗo makko ba moutar haruna dirteɗo moutar guedda e ba saydi sambo ilitani gise oumar gawd ɗum bali saydi hambay ba mamadou yeli o wima 2000 ude ujunnaji ɗiɗi mbuɗe weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo seydi so ega kalide ɗen ɓe side ko nagguira sali faji da partout e kalda e deraki mamadou billal birama jiɗere ɓe ko sitake ngaari o weltire jonde joɗani nde e dellal so welitani kajja talla welitani so ɓe kaloyre ba 400 mugi e temen nayi mbuɗe weltare billal birama jiɗere ɓe gosta gari wiyete garabone siyaka jarude alhamdulillahi demme o weltire jonde jooɗani ndi ɓuyeso ñan jakari yaade yawa aysana alasara welitani e sare faji waɗa te sawdi e weltare mon no panjiraɓe ko beltini kullal ganda wayi ko salmini babere jangal woto jontaɓe kalkine sira jara jontaɗo joom saha 40 sire gonɗuɗo e ndeeti inde konte bobel sojuma galo dere ki mamadou yitani wona ka jonde sawge weltar man no bandiraɓe ko beltino albarka jara mbiɗe ganda waɗi e bakele jangal ina gasa wonde o noon wona banum debbo balle jaayi waccuno gawɗo gilli kaali yedde wona kaɓateɗo kandide woni kaɗaɗe allah fettani ɗum yimɓeɗi ɗon lampande ala sakadi wiyeteno yimɓe jayi balle waccuno balla oye baali ɗo ko woy keni konɗen goje kaɓaɗi jayi balle sa heeɓi allah keli noon ala ko yiɗɗata hakkille seyda kala ɗe ɗo inde kaseɗa ha wote hay sa allah babbam baba kume babbam babuɗo kaaliɗo mawɗo sare jamma jari sane alassane karmono dirtade moƴƴiɓe jatiɗiɗen ni kanko noon gasowal makko jabbide o wima gasowal makko jabbi wiɗo deraki mamadou yewteɗo mo jogui piliside weltare inde deraki mamadou yewteɗo o yejitani lugal ba camma ba o yejitani ɗum e goɗɗoɗe jiba so jeegu tarawore inde mabɓe jettoɗo maɓe ñama
sengi samugi e weltare wonno bandiraɓe ko bilti so sai galore wima bagele tangal ko mbatta ko be mbeti sa
Allah sana Amadou Kanté docteur Mass ɓe jaadi ɓe ƴanni ɓe gorko pullo bawɗo fiyande gayna e dow inde sikali ɗo hammadi e bademba dangar ino bali hammadi faati bumbulodirtele ngal e bayero dangar si aboubacry paate moussa wona de sawgue salmanno bandiraɓe ko ɓetti seydi diallah wonko pullo mo dogani ñallaɗo waɗi ñagoto e babal sagataɓe ko ladina taɓa ko ñagotoɓe sare nde mata pullaɗo barke ne haani noon sa waɗini ko kanɗe mbaɗi seydi diallah sibu tawaɗone laaɓa janggo nene ma ko goggoy ma baboy ma ko kawoy ma seydi diallah sirle kalde e baminta amadou ɓingal birama jiidere ɓengal sagal haali weltira ɗo bamamadou amadou so jallel harouna e ba fatimata mamadou o wima min ugiya ujunere mbuɗe weltare seydi coy so yaari fiɗi o holluma ko jikku mum ko watta ko aɗa wawi ɗum min kadi saɗa maga so wi salmini ɓingal birama jiidere ɓengal so saka gaari jontaɗo joom sakara siri ko ɗuɗoy mbiyde weltira ɗo hamme coye e dow inde amin bagere dangar ɗuɗo bali hammadi paati ɓuɗɗodirtere nalla e bayero dangar diallo ibrahima boɗeri e diallo demɓe ɓamɗodirtere ɓe maɗere doctoras ɓe jaani eɗen ni so abbasiri weyjitani inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaama min ugi ullire ɓuɗe weltare dusirere kalda e dalla magas joginde bamamato awa e sane temmañeril ɗuɗo bali saydi hammay e joginde abba sérif inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaama kajum sangue sa ugi e weltare wonno bandiraɓe ɓuɗɗiti dusire en kalda e de ñaama mamadou jontano joom sakara siri ko leydi weltira ɗon jaay mayram ceerno ba kadija mamadou ba camma demba e baru gueɗa demba de bocar mamadou e de raki mamadou de hafsatou mamadou o wima a sortinani tawana rewɓe wambaɓe billal birama jiidere ɓe gositake gaari jontano joom sakara siri ɗini tonam tawere wonɗiɗoaji toujours deɗen kalda e so hafsatou amadou en inaɗo makko wode haabi yojitani ibrahima ñang yojitani nouru ñang sane demma jayel ma kay toon mbiɗu biya ujunere ɓuɗɗe weltare mon no bandiraɓe kuɓinti par toujours eɗen kalda e baru guiyata demma weltira ɗo de ayse mamadou wojitani abba sir e diallo ibrahima mboɗeri ñama 500 ugiya e weltare mon no bandiraɓe kuɓinti en kalda e diallo alasana amadou diallo koɗe filleli wi sa jorɗima e deraki mamadou ismayde kaset o wi no weltare makko foti hande e jonde joɗade